بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare sappo e jeenayi yarkoma hitande ujunnaje nogase tati walla mbiyen sappo e jeetati yarkoma hitande ujunnaje nogase tati ɓatakoji men paati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguima on duwaw min mbiya alhamdulillah moni kala ɗo woni amin tini ɗum an momin tini aɗa tini amen min tinima an momin tinani aɗa tini amen min tinima ɗon enen pop alhamdulillah gonɗen koye bato goto yo Allah rokku men jofoyde alhamdulillah oɗo henna mawɗo debbo inde makko ko meta so inde makko deftere ko mariyata so o mawni haqille makko kala e ɓernde makko woni hen ko enɗam makko to banggue bam makko ɗum tan o yiiɗi yiide haade makko mayde saaha omo yaha wiya so tawi mi yiyani ɓe aduna ene wawi mamin tawdiro e aljanna min jindira toon bam makko noon kanko meta o wiyeteno ko amadou so nene mum bam makko wiyeteno ko mariyata ba bam makko ne joguino bandiraɗo debbo ne wiye kumba so iwdi mabɓe ko mbumba kono bam makko ne jibina ko matam bam makko noon feeri koto matam ɗo yaade jawdi fayi hedde gambi ngam waɗoyde julankagal toon noon a dañi toon cuddiɗo kanko meta o wo jibina hen baabo ne wiyannomo noon sa a mawnima yaha fuuta hakkude mbumba e matam taw ya toon enɗam maɗa alhamdulillah debbo jeeya hoore mum mawni naati dewgal wonko wawa hande o noon o mawni haqqille makko ɓernde makko ko ɗum tan arata hen omo tawi hande kanko mawɗo to nokku biyeteɗo gulumbu noon tawete ko nder leydi sénégal ɓe gonanno noon koto gambi kala noon jiɗɗo jokkodirde e makko heɓa hen ko laaɓi jokkodirta koye biyeteɗo amadou sam enenne sam amadou sam o ko 00 221 77 110 74 63 musidɓe tedduɓe eɗen mefta seeɗa e jubbande actualité ji gonɗi hande hakkude israila e Palestine jamma hanki o aduna kala mettini ha tenti noon banggue julɓe saabu hanki israila bombi bombande wotere to Gaza ɓe bombi koye hôpital e nder nden bombande wotere waɗi kene tolno e temedde ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen tuggal manena jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ha yetti jamma hanki o kene wona ujunnaje tato fittandu warama e nder Gaza Hamas
sappo e ɗiɗo ujunere e temedde joyo neɗɗo ko gaña nana safro ngala ko cafrori hay goto anda ujunnaje yimɓe nana jooɗi e sukaɓe rewɓe e mawɓe kala ngala ko ñaami ngala ko jari kuura kuppama ñamde ala balle nana juuki ɗo wiyete Égypte ene donki yettoyade gam bomboje Israël ɗe sali hanki jamma Tunisie Oman Iran Irak partout e nder diwanuji e nder aduna o waɗi seppoji gulɗi jaw drapeau Amérique drapeau France fo duppa hen Tunisie holliti ko ɓuuri yawde yidde mum ko laamu mum yo jeb ambassade Amérique ambassade France yalta leydi mum ko ɓuuri yawde yalta leydi mabɓe ɗum ko population ñaagui ɗum aduna o kadi ñiŋi bombardement Israël faade oɗo hen hôpital jeyɗo sababu ha temedde ɗi neɗɗo keddi hen jamma hanki o Joe Biden hooreji leydi Amérique yettima e subaka he ko ɓooyani toon to Israël ngam rokkude doole Israël omo fonno yaade to Jordan ngam joddade roi mo Jordan on haytini ɗum ngam mette ko waɗa hanki ko to Gaza ndeɗo jubbande seeɗa jubbeten hen ko heddi ko actualité ji moɗon kikkiɗe ma en garoy hen so haaji jomiraɗo ha ɓuura yajji ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw ko duwatoɗa ko kala mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah jaɓanen en garti alarba hande sappo e jeetati yarkoma jokkude tariha men annabi Yusufa hakkude mawnu men e miñum ceerno Khalid bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah Allah yeɗama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo wille wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah won e ma e kisal mum e ndenka mum e udditare mum e yajede mum yo Allah hisna ɓesgu ma hisna jinnaɓe ma hisna kala ko takkima hisnora julɓe foof ngam nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah artiri en ɗo e bawɗe mum wawde addande en yewtere gownoɗen addude buuɗal yurmeende taw ene yowiti e qissaji annabaaɓe men taw eɗen tolni e annabi Yusuf alhamdulillahi rabbil alamin mi salmitimama mi salmini dendagal julɓe ɓe toɓe goni kala kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah jinnaɓe men wuurɓe ɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe wondude e cellal e kisal Allah waɗa e mabɓe ndenka mum Allah hokkaɓe koɓe jiiɗi ko e aduna taw ina nafaɓe e aduna e lahara kala caggal ɗum en ñaguima jinnaɓe men ruttiɓe yo Allah moƴƴanɓe toon alhamdulillahi rabbil alamin caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men moƴƴo mo Allah moƴƴini gando gandinowo karay sire dewowo Allah dewnowo Allah en kaali jinnaɗo men en kaali e makko ko kalɗen e makko ko hanki kono eskey oɗo ceernajo alhamdulillah so Allah jaɓima en gar e makko kanko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi so Allah newni ma en garoy e makko alhamdulillah kanko ne tinnare makko nde o waɗi e meɗen so Allah jaɓima en garoy hen en calmini dendagal julɗo ɗo woni en calmini ceerno Ahmadou Diago Ifra Karfa Sow Hawa Sow tiri yimɓe kono tawete ɗo e Paris guiɗo men sehil meɗen Fadimatou Bakku Gueye e coddiɗo mum ceerno Ifra biyeteɗo sohna Hawa Sow ɓe fof en calmini ɗumen Seyni Karfa Sow Aïssa Soumare Hammadi Idi Gueye
jinnaɗo meɗen faati gueye en calminimo. ɓeɗo ko jaatigueɓe meɗen moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini, kono en calmini Zeynaba en ɗiɗo, mo dem o e mo cila o kala. en calmini gaynde Diakoto Evro, en calmini Haw Konte eskey o debbo, yo Allah junnu gurdam. Ba Moussa Pam, sohna Aissatou Saar, min calmini on ha to Jafan. en calmini ceerno Yahye Guissé e sohna mum Guedde Guissé. en nawti ɓeɗo to Downdu taw wondude Haw Konte e gaynde Diako. Faati Ndiaye, Salmata Ndiaye, jibinaɗo Diop, en calminiɓe. kono en calmini mawɗo moƴƴo Oumou Touré. en calmini bani men debbo taweteɗo ɗo Sanoa ɗo, taw koye Paris kono jeeyaɗo to Kanel, mo Allah waddi en giɗo meɗen sehil meɗen Kadja Mbaye. en calminimo no feewi, yo Allah junnu gurdam. en calmini musidɗo makko sehil makko Astou Diaw, mo ganduɗa ko belɗo duwaw, yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Diaw. kono Binta Oumar Diop annen kene jarama, yo Allah yoɓe e duwuji ma urɗi labaɗi. en calmini ceerno Ahmadou Sy ha to Le Havre, eskey o gorko, eskey o gorko Seydi Sy, tedduɗo bawɗo teddinɗo en kadi ha tinɗen, o teddini en Seydi Sy. gorko ganɗo, gorko muñɗo, gorko jankiniɗo eskey Seydi Sy. kono en calmini cuddiɗo makko Fadimatu Konnate, eskey o debbo kañumne, eskey ngo mooso, eskey ngal teddugal, eskey o hakkille jumtuɗo nde ƴoyre, eskey nde darde Seydi Konnate. en calmini gueɗo men sehil men taw kadi ko saabi Allah, gorko moƴƴo mo Allah waddi en, tedduɗo bawɗo teddugal, biyeteɗo Samba Gangue, Samba Mamadou Abdullahi, yo Allah yoɓe moƴƴere. kono en calmini cuddiɗo makko o Kadja Pende Dawda Mariam, yo Allah yoɓon moƴƴere. on beltanama no fewi, on calminama, eskey onon e teddugal mon. kono en calmini gorko goɗɗo tedduɗo, gorko moƴƴo, gorko bawɗo teddugal, teddinɗo en, eskey o wiyete ko ceerno Baya Thiam, o jeeya koto Sinthiane Padalal. Samba Gangue noon e Kadja Penda Dawda Mariam, ɓen nawtete koto Bosiyaɓe, taw eɗen nawdaɓe e giɗo meɗen, giɗo annabi Yusuf biyeteɗo Sira Gako, Sira Samba Hammadi Ɗahiru. en calminimo no fewi, eskey oɗo debbo kañumne, yo Allah junnu gurdam, yo Allah hokke sago ma barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. ko giɗam, ko sehilam. en calmini ceerno Baya Thiam, gorko tedduɗo bawɗo teddinde, mo tawe ɗon ɗo Le Havre, kono nawtetemo koto Sinthiane Padalal. eskey ñon cuddiɗo makko kadi sohna Aissatou Ndiaye, eskey o debbo, eskey ma Seydi Ndiaye, eskey ma Seydi Ndiaye. mi weltanimama, mi duwanimama, mi ñaguimama duwaw, mi ñaguima yo Allah junnu gurdam, yo Allah hokku sago e harakatuji kala, yo Allah hokku sago e ɓesgu, yo Allah hokku sago e fofof. Seydi Ndiaye, mi salmini sukaɓeɓe kala. en calmini mawɗo moƴƴo mo Allah moƴƴini, en calmini ɗum. en biyeteɗo Soda Konte. kono en calmini joom galle makko ceerno Sharif Mbodj, yo Allah junnu gurdam, yo Allah hokkon sagoji moɗon. mi salmini on kattude. en calmini ceerno Samba Gueye, Manguel Gueye e Rahmatullahi Gueye, mi salmini onon kala, yo Allah yoɓon moƴƴere. hucciɓe yam mbi min kalfinima koye amen, yo Allah jaab. en calmini mawɗo moƴƴo Munoy Mbodj, kono Baba Dawda Thiam, en calminiɓe, yo Allah junnu gurdam. en calmini mawɗo men moƴƴo biyeteɗo Zeynaba Konte, calminimo no fewi, yo Allah yoɓ moƴƴere. kono en calmini mawɗo moƴƴo o kañumne, en mbi ɗum Konte. en calmini mawɗo Selliñane, Samba Thiam, Oumar Ndiaye, taw ko Ba Mousile Ndiaye, en nawtiɓe ha to Sange Lobali, yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Ndiaye en, Seydi Ndiaye, oɗo gorko Oumar Ndiaye, Seydi Ndiaye, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. teddugal ma aɗa yaha aɗa ruttina,
teddungal ma jamma e ñalawma yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Ndiaye omo tawe to Lo Havre kono nawtetemo ko to Sange Loobali rahmatullahi lam tawone wonde joom galle mum Sanar Guissé en calminiɓe yo Allah yoɓon moƴƴere Aissata Abdoulaye Sy miñira guelam mi salminima ceerno Abdoulaye Diop e baɗira guelam mi salmini on Aissatou Wele mawɗo moƴƴo nawtemo to Jowol kono mo tawe ɗo wondude e joom galle makko Hamme Sy en calminiɓe kamɓe kala tedduɓe yo Allah yoɓon moƴƴere tedduɓe yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere en calmini sukaɓe jeefu en e tokara nene Zeynaba Hamme Sy en calmini Mariame Diop Mamadou Demba tawateɗo to Sehil Babi ko toon o jeeya kono noon hande o omo nooto ɗo wiyete Nouakchott Amara Camara en calminimo ceerno Mouhamadou Kane en calminimo no fewi ceerno Diambar yo Allah yoɓ moƴƴere Coumba Habi Lam to Lo Havre en calmini Ibnu Oumar Pam en calmini Houley Ndiaye Soumare en calmini Abdoul Mbodj taweteɗo hande to Strasbourg jeeyaɗo to Gouriki Seydi Sar mi rutta e ma konngol hande eɗen tawe ɗo e Paris caggal ne gummitiɗen hanki Normandie to wiyete Lo Havre en jettima ɗo jamma hanki en jettima e jaam alhamdulillah en calmini bandiraɓe kala Lo Havre naɓe foof en mbiɓe ɓe jarama teddungal mabɓe e korsa mabɓe e meɗen yo Allah yoɓɓe moƴƴere kono Seydi Sar kamɓe pop aɓe calminma mi wawa limtude kamɓe pop tan kala garɗo ma haalma nulami calminali ɗum noon calminali ɗi mi yettindi ceerno ɗum noon bisimilla mi ruttama konngol ciftinani to jaranoɗen e on saaha jokken yewtere ceerno Khalidou Abdullahi Sy aɗa andi fulɓe ne mbiya nelal ko bakkat ɓe mbiya ko bakkat kono ko ɓuri labde ko nelal ko bakkol sa yettinani a wakkitaki an noon a yettini nelal maɗa mi salmitimamaɓe mi juurimamaɓe mi ñaguimamaɓe duwaw mi duwanimamaɓe kadi ɓe calminiɗaɓe pop mi salmini ɗumen en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala hettotoɓe yewtere nde kala ceerno Khalid ñalawma hanki o elle ma wi ene tiiɗi neɗɗo mawnuɗo mo ala ko waɗa ko boni saabu hanki yimɓe hewɓe goyi hanki hewɓe gonɗi mumen jalti ndeke neɗɗo goyowo kala ko ɓernde heccere neɗɗo cimtinowo gonɗi ko neɗɗo moƴƴo cimtinowo gonɗi jaafotoɗo ganduɗo ko waɗa rutto jokka yurmade ko neɗɗo moƴƴo ɓen hanki en keeɓiɓe hanki haaɓe keewi ceerno waɗaɓe ko boni leptaɓe sahaji men so keɗima Yousuf tan donkan nangude koye mumen ɗo goni ɗo est-ce que aduna ko noon wayi ɗum jeeyi sababu oɗo tarikh no ardini ko ha janggen hen gonangal ko wanno woto wattu beele peewen ɗum jeeyi sababu Allah subhanahu wa taala ene fillano men tarikhaji ɓeɗo moƴƴuɓe o nela leydi ndi ko mbaɗa no mbaɗira beele enen mbawi rentade ko fulɓe mbiyata mo adima e suudima rento jaalal ceerno Khalidou en calmini bandiraɓe kala kono en calmini hen e guiɗoma sehil ma mo kewɗa salminde kala saaha woni Amara Camara walla mbiya Camara Ama to Amanje no wonde Sira Gako en keeɓi calminalima ko hanki rewde maɗa en calminimo no fewi nani ko haali ko en beltima hen no fewi en calmini dendagal windere nde kala ceerno Khalidou jaranoɗen annabi Yousufa natti wawde munje hanti so wona o feññina hoore makko kanko woni Yousuf o neli ɓiiko ya noddanam oya ceerno Khalidou bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi ñaganimama Allah moƴƴere mi weltanimama no feewi ɗo mbiɗa ɗo kadi ko ɗon tigui jarannoɗen en calmini noon kaw Yahya calminimo no feewi kanko e kaw Seydou en calminaɓe alhamdulillah annabi Yousuf o natti wawde muñje hankadi so wona o feññina hoore makko o haalana miñi ko kanko woni mawniraɗo o natti wawde muñje hankadin o natti wawde jaggude hoore makko caggal ne miñi ko biyeteɗo Bunyamin
jaabimo kaɗo haal. caggal ɗo yusuf wi bunyamin bete aɗa jogii musidɗo mo jiiduɗa yummo, aɗa jogii musidɗo mo jiiduɗa yummo. yusuf namdimo kaɗo haala kanko bunyamin. bunyamin a hamboɗo jogino mo jiidumi yummo, kono ko o sankima, o wona gurɗo e oɗo saaha. yusuf heɓɓiti wimo mbete aɗa yiɗi mi wona musidɗo ma, wona gostigu on ɗon musidɗo ma mayɗo. bunyamin heɓɓiti wi hol jogoɗo dañje musidɗo baɗo no mbaɗa ni salo, an kay ala dañowo aɗa wona mawnum salo. min kay somi dañi aɗa wona mawnan mboɗo yiɗi, goto foof ne yiɗi ɗum. kono noon ella o tan ko an yaquba jibinanima, on woni babam, rahil jibinanima, on woni nenam. hoɗum tan wonata ella o. min kay mboɗo yiɗi gona mawnam, mbiɗa yiɗi kay kadi kala dañƴo aɗa wona mawnum ene yiɗi. sibi ka moƴƴo, ka karaysire, ka lamɗo, ka jurum deero, kani o limti ha heewi. aɗa weli kadi wadde présenté, aɗa yooɗi, aɗa labti. an kay kala dañƴo aɗa wona mawnum ina yiɗi. kono ella o tan ko babam jibinanima biyeteɗo yaquba o, nenam jibinanima biyeteɗo rahil o, ɓe jibinanima. ko ɗum tan wonata ella o, ene hamni tan e on banggue kam. kono kay mboɗo yiɗi gona mawnam. yusuf immi woyi fay nder woni e woyde. seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno khalidou abdoullahi sy yusuf caggal ɗi bojji o neli ɓiiko yo yatto bunyamin ari. holko yusuf yimo ɗon ceerno khalid? seydi sar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. eyyi ɗon tan de yusuf immi fayi nder woyi ha juuti, o woyi ha juuti. o neli ɓinguel makko, o wi ya nodduniyam mo joddinomi o. eyyi ya nodduniyam mo joddinomi o ko baba ma kaari, noddum yo argay. ɓe yii ko yeehi, noddoyi oɗo bunyamin, tawi ɓoɗo to jooɗiɗo, o wi babam wi ya ar toon. bunyamin ummi to jooɗinoɗo, ɓe gonno koye hastade. o ummi ɗo jooɗinoɗo, o fayi nder, o tawoy toon yusuf. o yetti, o huccodiri e yusuf. yusuf ne huccite makko, omo hucciti e yusuf, e hoddira allah e bawɗe muɗum. ɗo ɓe goni ɗo elle ko allah addaniɓe image. yusuf kam ne anduno, kono kanko bunyamin o andano. elle tan ko allah addani bunyamin image wonde yo faam oɗo ko yusuf woni ɗo. o heɓani ko laaɓi, kono ɗo yusuf noddimo, o naati e suudu he, hade makko jaɓɓodirde e yusuf, o fuɗɗima famde oɗo ko yusuf woni ɗo. o heɓani ko laaɓi tigui rigui, kono o fuɗɗima famde. o dari omo daara yusuf, yusuf ene daaramo. yusuf guite mum ɗe ene walta gonɗi, ene daaramo. wayno naƴƴo seeɗa ni, wuura hoore nde banggue ñaamo seeɗa, artirane banggue nano, eɓe kuccodiri. e nder ɗum tan o suwa haalande bunyamin, kono bunyamin fuɗɗima sikkitade hankkadi, sibi golle ɗe keewi, ɗe juuti kadi ɗe kawnima. bunyamin noon en huccire makko, en huccire mum ha juut tan ɓe dagodiri, goto foof dogani goɗɗo. ɓe jaɓɓodiri. yusuf heɓɓiti wimo ko min
woni musidɗo ma o, ko min woni musidɗo ma o. inni ana akhuka, ko min woni musidɗo ma o. musidɗo ma moɓe mbiyata maayi o, moɓe beddoyno o, moɓe kaasidi o, mo cikkuɗa an wurani o, an hoorema ko on woni ɗo tan. Bunyamin kañum ne fetti wullago, kañum ne woni e wayde. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. eskey machallah ceerno Khalidou hanki en mbaɗino erago e heymon jiiduɓe yumma e baaba, jiiduɓe yumma, jiiduɓe baaba, tikkodirɓe tikkite. On tikki ko juuti, on gojjani hen, deedi mon mawnani hen, on towani hen, on jooɗani hen, on dañani hen kalis, on ɓeydaki hen yodde, on ɓeydaki hen to banggue Allah. ɓeydiɗon ko ustade tikkite, ƴewon soɗo mbawi ɓeydade. Alhamdulillah, hanki won mawniraɗo e miñiraɗo sababude mahdi jeyno sababu tikkere mabɓe ceerno Khalidou. hanki ɓe belditi, ɓe goyi haɓe tampi, ɓe gondi, ɗum wonta heftoɓe. ɗum noon caɗele rewɓe, caɗele leydi, caɗele guese, caɗele ɓiɓɓe, caɗele kiram puyɗam, caɗele bitigel, caɗele ɗannugal, caɗele haalisaji, mi neldima bonni, caɗele tuuma muyaji, yo iw ha laaɓa. pewnon weeyo mon, pewnon gurdam mon, pewnen kotki men, pewnen koye men. sen mbaɗani noon enen fof gañoɗen, goto men fof wona bonnidde goɗɗo ne jalkita ɗum, ne bonnidde, ne haala e mum ko boni. sa haale bande ko boni, ko boni kalɗa ko hoorema. bande no way fof, holto jeeyɗa? jeeyami ko wuuro kaari ni. he aɗa andi kaari? accanam kaari o o ko andi ka bonɗo. neɗɗo no way fof moƴƴin ɗum. saka noon bande, saka mo jiiduɗa yumma, jiiduɗa baaba, jiiduɗa yumma e baaba, moƴƴinmo. sa moƴƴinimo ko hoorema moƴƴuɗa, sa moƴƴinimo tan a yooɗat. ceerno Khalidou nde toɓɓere ma en garto e mayre inchallah. ceerno Khalidou, Yousuf e miñum jaɓɓodiri, goram nana goya, holno mbaɗɗon ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wonde jaam. Alhamdulillah, Yousuf e miñum jaɓɓodiri, miñiraɗo o hankati andi ko mawnum. aɗa andi ñanden Seydi Saar mi winoma walamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi akha. mi winom walamma dakhalu ala yusufa o e awa ilayhi o ko heewi ina lombiɗo. sa ƴeewi gila ñande kalɗen ɗum faade hande, ɓooyi kadi ko jewtuɗen hakkude ɗum ɗo yewtere lombuɗen ɗon nde ne heewi. ɗum ɗo fof ko ɗon lombi. nde ɓe naati to Yusuf ɗo kamɓe mawniraɓe, Yusuf tappi e hoore mum miñum, kono naddeɓe e Yusuf foote miñum takka e becce mum, ko lombi ɗon ko ne heewi. wadde gila kalɗen ɗum faade hande, gonnoɗen koye haalde e ko lombi hakkude naddeɓe ɗon e ƴettude miñi ko takka e becce makko. wadde Yusuf fooɗi Bunyamin o takki e becce makko. ɓe ɓooyi noon jaggodirde ɗon, ɓe ɓooyi danodirde e hoddiro Allah. caggal nde ɓe goppodiri, ɓe jaggodiri juuɗe, ɓe darodiri kadi, ɓe maɓɓodiri gongol kadi ha juuti. caggal ɗum kadi ɓe goppodiri, ɓe jaggodiri juuɗe ɗe, ɓe darodiri seeɗa kadi, ɓe maɓɓodiri kadi. Seydi Saar, Yusuf wimo ko min woni mawne o, min woni Yusuf, ko Yusuf woni ɗo. Yusuf wonti lamɗo Misra, ganda ɗum hande. Seydi Saar, ene yurmini no fewi, ene yurmini no fewi. sibi defte kaali majjodiral makko e mabɓe e jiitodiral mabɓe ko duuɓi 4 lombiɗon.
aɗa andi ɗum ɓooyi e kadi wona majjere tan to maɓɓe kamɓe sibi kamɓe ɓe jaggi ko wuurani. baaba o noon ina andi omo wuuri sibi baaba o yeehi ha yindiri e Azraïl caggal nde juuroyi yummum annabi Yusuf. Azraïl tawimo ɗon, o wi holi an? Azraïl wi min komi Azraïl. O wi e jom mboɗo sohluma, mboɗo yinno namdadema beete a meeɗi tamde fittandu biyeteɗo Yusuf. Azraïl wi ala, ko ɗon o andi Yusuf ne wuuri kanko bamum annabi Yusuf. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken gol. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ay ɗo mbiɗa Allah wi nadde Yusuf, naddemo ɗo Yusuf e Yusuf takkude miñum hak e nder mum wonko lombiɗon ko heewi ko noon tigi. Allah lombini ɗum ɗon ene longina Yusuf e pinal ha ɓura wawde heɓindade mawnumen e miñumo ko pinal mangal. ene jangguino e nder galleji men kala ko jiɗɗa wadde ardin hakkille, ardin peeje, gila e ɓesgu ma, suddiɓe ma, gonka ma, hakkude ma ɓe gurɗa e galle, kala kada waɗa rento wadde buddete. hayso won gonɗo e galle ma ne waɗa bonande, rento tan wiide mo yaltugallam, jogui ko peeje cakketeɗe ɗo rewete ha daɗa e makko. ɗum jeeyi sababu nde ɗo yewtere jangguina men no gurdaten taw en perguitaki walla taw en mbuɓɓaki. ceerno Khalidou eskey Yaquba ne anduno Yusuf ne wuuri caggal nde o andi kay Yusuf boyi ñamani ɗum ko maleyka o wimo e ko jaabi maleyka o kanko annabi Yaquba. ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi kadi e namnal ma. a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. ko nden annabi Yaquba andi Yusuf ene wuuri caggal nde Azraïl haalanimo, taw mo juuroyi yummum annabi Yusuf ɗo leliɗo. omo jaggi e jungo Bunyamin, omo ari juurade yummum annabi Yusuf. caggal noon nde omo jogui sunno, Yusuf yeehi o anda to hetti. koɓe kalno ko pop o tawi wona noon woori. ɓe mbino boy ñaami, boy noon ɓe jidiri kanko Yaquba, boy wimo ñamani. o heeɓi haqiqi hay Yusuf ñamaka, kono o anda to woni, mbete caggal mum no wuuri walla ko mayiɗo. Azraïl tawimo ɗo yanade yummum annabi Yusuf ɗo, salminimo haaldi e makko. o wi holi an? nde wonde Azraïl are makko ko mbadi neɗɗo. o wi min woni Azraïl. o wi aha, o wi a noon mbiɗa sohlunuma. o wi bisimilla. o wi cohlirmami ko yidde namdadema, mbete a meeɗi tamde fittandu biyeteɗo Yusuf. Azraïl wimo ala, mi meeɗa tamde fittandu biyeteɗo Yusuf taw. e on saaha noon ko Yusuf goto tan woodi, kanko tan wiyete Yusuf. wadde so tawi ndu makko ndu tamaka omo wuuri, wadde Yaquba andi omo wuuri. kono heddiɓe ɓe hewɓe hen cikki ko jaaɗo. e hoddiro Allah nde Yusuf wi Bunyamin, min woni Yusuf, min woni mawne o tan. Bunyamin wimo min noon mi la ufarigu ko mi sertata e ma, hankkadi mi wonta sertu e ma ɗo, gasi hankkadi en certata. Yusuf heɓiti wimo aɗa andi mette jinnaɗam o baaba jibinɗo en o, aɗa andi mette o dañi e ceerigu amen, te mette o dañi e ceerigu amen ɗe ittanimo ɗen mette ko gondigu ma e makko. baaba koko dañi sunno e mette kewɗe, ala ko woni sababu so wona ceerigu am e makko. kono noon ene ustanamo ɗen mette, ina ustanamo ngon sunno gondigu ma e makko an.
omo jaɓɓo hendu am e ma. Joni noon sa wi aɗa heddoɗo i sunno ɓeydantomo de Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama, yallah yoɓe moƴƴere. Ndeysan ɗo kala jinnaɗo joguiɗo sunu faade ɓesgu mum ko kewɗa duwade ko yo Allah ittanmo ngal dongal artiramo ɓesgu makko e dow makko. An jinnaɗo jibinɗo sukaɓe maɗa kufɗa sukaɓe, aɓe goni sukaɓe, aɓe tarlo e ma, aɓe ɓuucoma, oɗon beldi, oɗon jaaha magasin, oɗon jaaha beeli, oɗon jaaha maaje, oɗon jaaha guppol, bangeji kala. Ɓiɗɗo mawni dattuɗa famdemo, ɓernde ma ƴoogi, dañƴa caɗele ɓernde, mbattuɗa modde poɗɗe, yo Allah ittan ɗen caɗele. ceerno Khalid ɗo jaraten ɗo Yusuf e miñum e annabi Yaquba hande gonɗo to no jogui sunu ɓiɓɓe mum, hande ɗum heewi nder renɗo men. A yiyat babiraɗo en jooɗi, yimiraɗo en jooɗi taw ko sunuji ɓoli, kono kadi ɓuuri hen hewde enen to banggue rendo men ko enen gollori ɗum juuɗe men. Nde tawno poɗɗo nehede galle o yacce neha, kono baaba wiyane neha, yumma watta tikkude. An kay wonno a yiiɗa ɓiɓɓam ɓe, an kay wonno ko surtout so tawi koɓe nawliraɓe. Poɗɗo wawde nehede o yo nehe, so yumma wawi nehede accu o neha, so baaba wawi accu neha. Ganda suka ko feetere mawde, so nehaka so mawni duppete, duppa ɓernde ma, duppa galle ma, duppa jawdi ma, wujja gawri ma, wujja maaro ma, wujja nebam ma, wujja kanŋe ma, wujjuma ha laaɓa, sa haali warma. ɗum woni hende ko hefti en go. jeeya neɗɗo jibina ɓiɓɓe mum, hula ɓiɓɓe mum, jibina kula, yo Allah dandu en hen. ɗum woni hende ko hefti men ko. kamɓe jogori yoɓade pittali meɗen so en ndenaki. ceerno Khalidou Abdullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere ngam pinal ma e labdema sawtawol. Labde sawtawol ko gueɗal ngal Allah rokkata ɗum jeeya koye gueɗe annabaaɓe. Labde ko haalata, woni yimɓe ne goodi soɓe kaali tan a famata, woni yimɓe ne goodi hay soɓe ñalli famminde guiso hanaki muɗa ala ko pamata. Foof noon yaltata koye ɓernde. Reedu so laaɓi, ɓernde so laaɓi tan haala laaɓat, welat heɗade, fewat. ɗum tagi noon yo Allah rokku men labde kala ko eɗen mbaɗa. ceerno Khalidou Yusuf e Bunyamin beske. Bunyamin wi Yusuf mi wonta sertema hankadi ɗo, mi wonta sertema ko Yusuf wimo ɗon. ceerno Khalidou mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam. mi weltanimama no feewi e namdema paayodinde. en calmini kaw Yahya kanko e kaw Seydou, kono en calminiɗo ene mawɗo moƴƴo hono baba Sildou Mbocc. yo Allah yoɓ o gorko moƴƴere, yo Allah yoɓ o gorko moƴƴere. Yusuf caggal nde Bunyamin wimo ɓayde mi andi ko a mawnamo woni ɗo, en gonta sertude. Yusuf wimo aɗa andi mette baba ɗe joguiɗe, aɗa andi sunno makko e sahade min certi, gon sunno eɗen mette usti doole mum ko gondigo ma e makko. joni noon so tawi mi nanguima ɗo, baba sunno mum ɓeydoto, mette makko ɓeydoto, hay goto anda ko jogori wontandemo. Bunyamin wi min de mi wondaka, ɓeydima yo, ustima yo, ko yiɗi fo wona, ko laaɓi ko ko jimmi haalandema ko laaɓi firtotako, min mi wona ceerto e ma, mi sertani e ma de, mi sertani e ma. Yusuf heɓɓiti wimo joni noon holno ngo keddortoɗa ɗo henna, holno gonirta ɗo henna. o wi min de mi wondaka, mi anda no jogori wonirde, kono mbimi mi sertani e ma. Yusuf heɓɓiti wimo joni de baasi ala, ɓayde ko noon mbiɗa, mi newantakomi noon jaggudema ɗo so wona mi fawma hunde sofde. alay saago mi askitina e ma hunde nde ganduɗa yettetake, wona hunde yettetede. kala nanɗo ɗum wiyata o waɗi ko moƴƴide ala, wiyata ko waɗi ko fewani.
ko nden hunde tan mbawmi hutorade mbawa heddade ɗo so wona ɗum mi wawa nangudema ɗo henna ni tan foti accat tan mi askitina e ma ko ganduɗa ko yettetake kala nanɗo ɗum yettatama e ɗum bunyamin heɓɓiti wi la ubali ifal ma bada lak fa inni la ufariguk he mawnam min mi wondaka kala ko jiɗɗa gollu min mi wona ceerto e ma tan min mi sertani e ma ɓaade kay mi andi ko mawnam o woni ɗo ala hankkadi min ko jiilotonomi e adunam pop Allah holli kam holto paami holko mbaɗanmi hankkadi mawnam mo jiidumi yumma e baaba mi serta e mum fodde ko foti ni mi yiita ɗum ene wuuri kadi mi yiitirta ɗum ne jiitirmi ɗum ni min mi sertani e ma de ko jiɗɗa fof noon wat Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ceerno Khalidou ɗo annabi Yusuf wi ma dañ ko pawmi e ma ha hande lamɓe men ɓe ne mbaɗa ɗum sahaɓe pewje ɗo feere ɓe mbiya pala o yalti koye ceerno Khalidou ɓe mbatta ɗum pala ceerno Khalidou ha hunde ɓenna taw kanko pewjuɗo lamɗo o feeñoyta hen ko goɗɗo ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗum woni ko Bunyamin haaldi e Yusuf no Yusuf waɗi ha miñum wawa heddade ɗo mumɗo ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdema baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere ko ɗum ɗo woni ko Yusuf haaldi e miñum wat ko welma miñiraɗo wimuni en o min mi wondaka kono mbeɗa andi kam mi wona ceerto e ma Yusuf felliti wadde feere no heddori ɗon kono Yusuf suuɗanimo wimo keddogol ma ɗo noon alay saago mi fawma guyka ko noon keddortoɗa ɗo alay saago mi fawma hunde nde ganduɗa ene soofi seeɗa yettetake kala nanɗo ɗum yettatama e ngal gollal ala ñiŋete ko jogormi wadde e ma ko kala nanɗo ɗum koko ñiŋanma kono yettatama o wi min de ko mbimami ko ɗum tan joni kay wat ko jiɗɗa foof ɗum waɗi ɓe jiidiri ɓe jiitodiri ɓe danodiri Yusuf wimo inni ana akhuka fala tabta is bima kanu yamalun Yusuf wimo woto suno e ko mawniraɓe golluno e haasidagal ko o yamiri noon Bunyamin o yi aha woto jangto ɗum ɗo e gurdam ma woto haalan mawniraɓe woto haalanɓe woto siftinɓe woto meeɗ wiide ɓe onon kon haasideji on nayimo noon on mbari ala woto haalanɓe haydara wona joni wona so ɓooyi wona e gurdam ma kala woto meeɗa haaltude ɗum kanko Yusuf o haalani ɗum Bunyamin o wi woto meeɗa jantade ɗum yo ha ɗo kadi ha mayde woto meeɗa jantade ɗum woto artir kan haala e gurdam ma koɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗiri ɗum komi jogui mission ɓe mbaɗa koɓe mbaɗi ko ko laawalam ko ɗon pommi rewde gam wawde yettiyode oɗo mission ay ko ɗum waɗi feere ha garmi ha ɗo ɗum waɗi feere ha gonmi lamɗo ɗum waɗi feere ha dañmi ko wadde an neɗɗo bawɗo foof wonde a wawide aɗa heeɓa ko jiɗɗa taw tampere heftaki hen sa ƴeewi kala mo jiiɗani ɗannine arti ene waɗi wona gueɗe wi mayinoɗo neni saabi so haalnima to rewi ha wawi wadde ngal ɗo gollal andaɗa wona maire heeɓi ɗum ɗo jaaɗo janggoyde ha dañi gandal ene attini jooɗine janggina walla ne yewta walla ne haala hayno mbatten ɗo ni wi mayinoɗo wurtineni so haalnima to rewi guila e fuɗɗode ha yetti to yettiɗo ma wi aha en foti wonde Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ngol ɗo hen konngol ko konngol tawhid ceerno Khalid Abdullahi Sy ko yimɓe peloten haqqille no feewi ɗon calminten mawɗo men ceerno Ousmane Mambay
kewɗo addude hen jiyanɗe juɓɓude baɗɗe fayida e ɗiɗo hen fannuji ceerno Khalidou no mbiɗa ni ko noon neɗɗo kala ko o dañi sa ɓattimama tan wiyama ko miɗe ɓi mayde. ayi won musidɗo goto ene gabo meeɗi waddimi message o wi kam amin jogui mawniraɗo goto nana to wuuro amin to omo heewi haalis ha ɓurti kono somin ɓattima mbere o walla min ko caɗele mawɗe o wallata amin. o ñiŋi mawniraɗo no feewi mbimomimo aɗa anndi no dañiri kalis makko o ni o wi ala. mbimi nde o ɗannoto nde a jibinama o wi ala. mbimi aɗani ɗo rewi o wi ala. mbimi aɗani no waɗi haw dañi o wi ala. mbimi wadde woto ñingmo toñamo. neɗɗo kañum jeeyi jawdi mum jeeyi gandal mum jeeyi doole mum jeeyi hoore mum so rokkima hen yettu Allah duwonɗa ɗum so rokkanima kadi accu woto ñing ɗum sa ñingi a tooñi ɗum sa ñingi ɗum tan a tooñi ɗum kaari ne jogui jawdi rokkata a tooñi a anda no waɗi a anda ɗo rewi a anda no dañiri a anda ko piyaɗo a anda fof ko waɗi. ceerno Khalidou kalaɗo joni ko won sénateur goto nigéria najo kewɗo haalis waɗi saaha goto waɗa conférence journaliste goto namdimo an kalis mo dañƴa o pop holto dañƴa ɗum ɗo henna teni ko nomeɗa sénateur ɓoyani teni amin jeeya waɗa gueɗe kewɗe e banggue jawdi. o wi min nde janomi janggoyde Angleterre komi étudiant mi ala jinnaɓe wonɓe caggal nde joɓanami jahanmi ko morgue mboɗo loota mayɓe mboɗo yoɓe waɗi noon mayɗo goto gaddaɗo elaɗo mo wona celluɗo kono koɓe joomen ngaaluji komin lootimo fewnima ha fewi famille o yiɗimi itti enveloppe rokkimi mi haali ɗum ɗo e journal ina woni jehede duuɓi 2 walla 3. ayi on so haalim no lootiri mayɗo gonduno ɗo e ñaw daaɓowo elaɗo ceerno ma taw wonko ardi ɗon on baɗɗo feere a heeɓi kalis mum walla gandal mum walla neɗɗo daña gandal mum heddoɗo ñingamo e gandal makko. ceerno haali ko gueɗe jarɗe wattude hakkille no fewi. est ce que kala ko daña tampe ene nder mum ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi e namde ma baɗɗe fayida. wallahi kala bawɗo dañde ko wawi dañde foof ɓayde ko hunde wande fayida ko hunde alliyankore ko hunde yiɗande so haalnima no dañiri ma taw tampere ina hen. a wawa dañde hunde tengti noon e ko Allah ko immoto to Allah faye jeeyaɗo mum e moƴƴereji ala ko wawi yettade sowona tampere tawe ala e sago ko noon tan. hay gujjo mo ganduɗa yaha tan naati e galle janano ƴetti kono noon dogdu e gañade e yiwede guiye walla pontoje walla hay foof ne hen. hay gujjo mo liggoyaki o wujju tan de kono hay kanko o hawrade tampereji ɓernde makko deƴata ɗo yiya fof komo yeccito o diwat o dogat o gañoto o yiwete e kadi ko ɓuuri wonde tampere kono fadimo so yitama. wadde kala hunde ko ma waɗa tampere. wadde Yusuf heɓɓiti wimo aha woto jangto ɗum ɗo koɓe mbaɗi ko lawalam yomi rewɗon hami wawa yettoyade ɗo tolnimi hande ɗo ɗum noon woto med jangtanade ɓe ɗum. kanko Bunyamin o wi hami jaaɓi mi haalata ɗum. ɗum waɗi Yusuf wi joni aɗa andi ko jinmi. kanko Bunyamin o wi ko jiɗɗa o wi mi ƴetta muddam ngoɗo oɗo muddu ko muddu kanŋe ko oɗo muddu jardannomi ndiyam min ko muddu kanŋe eyyi ko ɓetirgal ko muddu kanŋe ko ɗum ɗo woni potam ndiyam ɗum jardanmi ndiyam ko kanŋe mi ƴetta ɗum dimle mon foof koko ɓeta ene fewna ene joƴƴina heddi tan ko fawde dow mbaɗɗanteje mon jahon. joni mi ƴetta muddam ngoɗo mi nanna e dimgal ma somi nanni e dimgal ma dimmoɗon jahon so jeehi ha on goɗɗo yima mi wad pucci ngabbo on yimɓe ngara ɓe kefto on e lawol ɓe mbiya aha onon de kon wuyɓe somin kattima muddo lamɗo yardanno
pot makko mo yardanno ndiyam min kattima maɓe ƴeew dimle mon ɗe par dimgal so tawi ɗeɗo dimle kam ɓe tawata hen caggal ɗum ɓe ƴeewa dimgal ma ɓe tawa hen soɓe tawi hen noon ɗum wona sababu keddogol ma ɗo sibi mbaɗa andi sharia baba ko kala gujjuɗo ko on wonata jobdi ndi mi ñaawira sharia baba o ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou ene jeeya ko ñippata cumu galle woni caɗele galle no Yusuf waɗiri miñum ni woto haal woto waɗɗum e ɓernde ma woto miijo ko mawnami ɓe mbaɗimi ko ay kala jinnaɗo sene wiya noon ɓiɓɓe mum ene noon sukaɓe mum ma dañma añodirani e galle moon kono kala jinnaɗo so noddi ɓiyum nder suudu oɗo bamma kaari walla o yumma kaari walla o gorgol ma kaari ɗomin dewdi ɗo nomin baddini ɓiɗɗo watan ko an jomo janggo walla aña ɓiɓɓe makko janggo walla janggo wi min kay omi anduno o wawa yiddemi saabu kanko e nenam ɓe jiɗodirano ɗum noon ne moƴƴi yimɓe ñippa woni histoire uji tindan ɓiɓɓe ma noon ko guurɗa ko tindan ɓe tindi aduna ɓe mbawa rentade kono rento larñidde ñawande yanude ha fuɗɗi sellude ceerno Khalidou Yusuf fewjani Bunyamin nde feere beele eske machallah. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma paayodingal kanko Yusuf ko ndeɗo feere o fewjani Bunyamin o wi mi ƴetta muddam ngo mi waɗa e dimgal ma jahon ha goɗɗoyon son goɗɗo yi mi nela yimɓe gabbo on soɓe gari noon ɓe mbiyata ko on gujji sibi wonko hattaɗo taw kamɓe ɓe ganda kono an aɗa andi min ma enen kaldi kala noon no aɗa waɗa haaɓe ha wasa feñje wonde ɓe gandi aɗa andi mbaɗa wano a andani mi waɗa muudu ngo e dimgal ma min pawa on guyka mbawa heddade ɗo o wi aha kanko jaaɓi kanko kay ɗum ala caɗele haydara kanko kala no Yusuf waɗi haw wawa heddade ɗo so yiiɗi wona hunde sofde kanko yo heddoto mawni ko tan kanko Bunyamin e hoddiro Allah o jaɓani Yusuf ko Yusuf haali ko ɗum waɗi Allah wi e Qur'anil Karimi taw koye simore annabi Yusuf falamma jahazahum bi jahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi Bunyamin nden o fewnaniɓe dimle mabɓe o hebliɓe e keblale mabɓe o ƴetti muddu makko taw ko muddu kanŋe ene foltira kanŋe birat jawahiri dow o ƴetti ngon muddo o waɗi ɗum e dimgal miñi ko biyeteɗo Bunyamin kanko Yusuf joni noon e hoddiroji Allah e bawɗe mum o waɗi noon kanko Yusuf o yamiri yimɓe makko yo ƴettu muddo ngo mbaɗa e dimgal miñi ko o ɓen ƴetti ngon muddo mbaɗo yi e dimgal miñi ko o kanko Yusuf joni noon ɓe goni koye hodde mawniraɓe Yusuf wondude e miñum goni koye hodde to Kanaan ɓe garno ko jiggore ɓe goni ɗon balɗe tati ñalawma tati ɓe jaaɓen koota ɓe jeehi ɓe jalti wuuro ngo haɓene koota ɓe jeehi noon haɓe goɗɗi seeɗa to ɓe jalti wuuro ɗo kanko miñum Yusuf biyeteɗo Bunyamin o omo yeeƴo saha kala o yiyani haydara ɓe taaɓo seeɗa kadi o yeeƴo ha o yeccito o rumto o huccita e wuuro Yusuf en to Misra o yiyani yimɓe ne gabboɓe gam wawde wideɓe koɓe wuyɓe pour o heddo ɗum nanguimo sohla o woni e miijade ɓernde makko ɗon tawe noon mawnam Yusuf waɗirni tan ko hamin ceerta o anni yaaki nelde yimɓe mbiya komin wuyɓe mbete mboɗo heddoɗo in hay soma niide ɗum leeli o woni e miija ɗum kanko Bunyamin in o foti nelde yimɓe de ngara kam mbiya komin wuyɓe
mbete ene yiite e dimngal am he mbete mbeɗa heddoɗo hen ha joni o nelani ɗum ndene hawni o woni eɗen miijoji omo miijo ngam omo yiiɗi heddade to Youssouf ɗo o yiiɗa hodde Seydi Sar ko ɗo yewtere men haɗata hande so Allah jaaɓi so Allah hokki en hawde janggo jokken ɗista annabi Youssouf en calmini bandiraɓe foof ɗo goni en calmini mawɗo men moƴƴo Baba Sildou Mbodj yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini jinnaɓe men tedduɓe ɓe kala en calmini jinnaɓe men wonɓe Soringo kono en calmini jinnaɓe men wonɓe to dulmaji kala hay goto e mabɓe en goppani en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe wondude cellal en calmini senjenaɓe kala hay goto en goppani en calmini mawɓeɓe en calmini sukaɓeɓe taw ko rewɓe e worɓe kala en calmini parinaɓe foof kono en calmini évronaɓe foof en calmini elbefnaɓe foof kono kadi en calmini lo havre naɓe foof Lyon en calmini kamɓe kala Oumar Sarr en calmini ɗum kanko e Zeynabou Sarr taw ko cuddiɗo makko en calmini sukaɓe Siré en e kamɓe kala kono en calmini Mamadou Ndiaye wondude e Jariyata Sy ɗon ɗo Lyon ɗo en calmini sukaɓe Abdullahi e Adama en goppani hay goto Seydi Sar mi duwanimama ko gonumami duwanade mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah yo Allah sembine yo Allah tiɗne ha tiiɗa yo Allah waɗe jullare nde ganduɗa hay goto wawana ɗum Allah ne wawi ɗum de yo waɗana ɗum yo Allah waɗe jullare tinde nde iwata kadi ko ɗum Allah waɗi kadi ko ɗum Allah waɗata koko ɓeydoto ustatako inchallahu taala yo Allah sembine yo Allah selline yo Allah sembine yo Allah selline yo Allah sembine yo Allah selline yo Allah addu yaajede ha yaaja yo Allah hokke wawande hoorema tawa hay goto so yantani hen ala ko bonnantuma kono kadi yo yantu hen ha heewa kono yo Allah hokke wawande hoorema hade goɗɗo kala ko gummaniɗa no ɗum fotiri mawnude pop Allah wawi ɗum yo Allah waɗane wawde ittude ɗum ha laaɓa ceero kala ko kuccanɗa yo Allah waɗe hen newuya barke annabi o sallllahu alih w sallam barke qouranil karim barke ko mofti e qur'ana barke teddugal nelaɗo sallah alih w sallam yo Allah sembine yo Allah hokke kala ko muyɗa dañji e aduna taw koko nafatma aduna e lahara ñaguima Allah yo Allah waddu en haɗo en ceertata barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam guila e aduna ha e nder aljanna yo Allah waddu en taw en ceertata yo Allah moƴƴan dendagal julɓe kala julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum ñagotoɓe duwuji to banggue hajuji kala joguiɗo haaju ne andi hen yo Allah hokku ɗum kumtal haaju mum kala joguiɗo kulol yo Allah ittan ɗum kulol ngol yo Allah ittan en dendagal sohlaji meɗen enen e dendagal julɓe kala Seydi Sar mi duwanimama ko jibinɗa ko yo Allah waɗa hen barke yo Allah hokkuɓe cellal Allah hokkaɓe judde balɗe wondude e ma Allah hokkuma tawede beeledi mabɓe janggo haytane en yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe haytane en yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe Seydi Sar ɓesguma ngu yo Allah hokkuɓe gandal ngal ɓe janggani taw ko gandal alliyankewal yo Allah hokku en gandal ngal en janggani yo Allah arsudinɓe gandal ngal ɓe janggani taw ko alliyankewal yo Allah hokkuɓe wonde nananteɓe to banggue haala taw noon aɗa tawa ɗum ko dahamme mawɗo on dahamme yo Allah hokke ɗum woto Allah ɗaɓe on ɗon dahamme Seydi Sar mi salminima mi salmini bandiraɓe men foof yo Allah hokken hawde janggo jokken Youssouf inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموي يفنى وويل يا ربي سلم musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv yewtere moon buuɗal yurmede ene rokka moon docteur Djiby Sow
docteur Djibiso ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djibiso baɗɗo wittoji muma to leydi Mali, leydi Sénégal, hay nokkuji goɗɗi kala. docteur Djibiso noon tawete koto keerol hakkude leydi Sénégal kami leydi Mali to wiyete Kidira saari ha juma mawɗo ɗo waɗɗani jeere nde sara mairie ndi koɗon docteur Djibiso tawete. ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djibiso grande guérisseur international docteur Kidira ganda yettima. docteur Djibiso ene safa kiis fibron nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala. prostate, diabète, tension, hernie, neɗɗo donkuɗo ɓesnude, caɗele gorago, koyɗe musoje, kecceji musoje, koye musoje, koyɗe musoje, cimmiɗo ha huuɗo bonka ko naati ƴiƴam muɗuma walla mo seyɗani memi. sa yiiɗi hebde docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade docteur Djibiso. ya fama adama ile kinyama danda manuho sabu berdominde ya fama adama eskema ceerno Haali Abdullahi Sy eskema yo Allah waddu men ha aljanna ko nduwiɗa ko wi amina yo Allah waddu men ha aljanna gonen hoddiɓe annabi sallallahu alaihi wasallam enen dendagal hettotoɓe kala enen dendagal hettotoɓe kala a jarama seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal yo Allah waɗi jabanaɗo duwaw kala ko nduwiɗa e ɗemgal ma yo Allah jaabo kala ko pelliɗɗa nduwiɗa mo mbawɗa dunade kala yo Allah jaabo yo Allah rokke jabanede duwaw taw wonaɗe winda wona haydara ka a duwor tan Allah jaaboɗone ɗon yo Allah waɗɗum e ɗemgal ma ngal teno waɗi ɗum hen o waɗi ɗum e ɗemgal ma ngal an ceerno Khalid yo Allah yoɓe moƴƴere saabu oɗo hena duwa omo ɓumna ɓernde omo naata e neɗɗo omo sellina ɗum o sembolina ɗum o rokka ɗum cuusal o rokka ɗum jamaragal o watta ɗum neɗɗo yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno jarama ko nduwiɗa ko kala en mbi yo Allah wattu ɗum hulde yurmede nde toɓa e windere nde kala dañen jaam daña men jaam duumo e pittali men seydi Sy mi salmini jinnaɗo men debbo no feewi ha toon eskey to Soringo mi salmini ceerno men tedduɗo ha toon to Soringo mi salmini bani men debbo ha toon to leydi France mi salmini kawmen e kawira men kala kamɓe fof mi salminiɓe ceerno wonno to ndo hoore nde hankkadi koko heewi duwa o koko naati am ha ganduɗa kala ko mbiɓɓoɗa haala mi yejjitat ceerno jarama yo Allah yo moƴƴere jarama ceerno yo Allah yo moƴƴere dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga e heymon dumganaɓe windere tinnuɗo e oɗo gorko tinnuɗo e makko no feewi Seydi Ly dande ma ɗo ñuñata ɗo ñande kala min keɓe calminali faade maɗo Seydi Ly inchallah mamin bismoma kadi sahaji garoji ñuñana bandiraɓe kadi ha ɓuura weltade inchallah musidɗo men tedduɗo o gaddunomo men tarihaji ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo Soringo inchallah ma Allah rendide nen ha mbadden lappi yewtere taw ko jewte naftoje yimɓeɓe inchallah to karallagal to ko musidɗo men ceerno Saydou Abouba gorko mo Seybe gorgol waɗo golle mantiniɗe to lawre men YouTube ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulumaji nawtamo ha to Wudduru to jimmiyaɓe labtuɓe ɓe nawamo ha to Tiggere gorko mo fulɓe kala mo windere kala ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe ɓurɗan fayin yen kodde jango ɓuroɗo winde jettoɗen goɗani watan o kala
kala julen mazabama wadin le hulfamu jidada Allah yidama ganya manganyeda wabam hulfamu jidada Allah yidama ganya manganyeda wasalam hulfamu jidada Allah yidama ganya manganyeda ko burda